jam hiremon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jolsar hande ko ñalawma talata hawri ko nogas jeegom lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawnude en jaaton toon to Washington hono kanko président kesso cuɓaɗo Donald Trump e kanko kadi président Joe Biden ɓe mbawi signinde nanodirɗe ko fati holno gouvernement ji mabɓe kamɓe ɗiɗo te mbawata ko lomtodirde e nanodirɗe wonko manki hen ɗum ɗon kadi ko hunde lundinde aadaji habaruji men international ma en jaaton to Palestine ko habaru kesso jaltuɗo wonde ko kamɓe Israël naɓe kamɓe kadi Hezbollah ɓe mbawi nanodirde pour yo jeygol darta ɗum noon ko fuɗɗoto ko à partir du 4 du matin heure mabɓe toon local ma en jaaton to Sénégal kadi ƴeewen pewntagol assemblée mabɓe kesso jogoɗɗo jooɗade ko laamu ko gongo ardi kanko Ousmane Sonko ene wayno ɓe puɗɗima namdade wonnoɓe député ji ko addi assemblée garo yo gartir autoji joguinoɗi ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara desoji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jolsar hade men fuɗɗade habaruji ko siftindon tan ko alhamis garoɗo woni feeto ko mbiyata Thanksgiving wonande toon ɗo e États-Unis ɗum noon ko feeto kadi hawna ko yimɓe heeɓe ko ɗannotoɓe kono noon feeto ngo hawrata ɓuuɓol ɗum ɗon e tugnade kadi e service toppitede ko fate weeyo ne wayno ko diwanuji ko takki en Indiana e Ohio Kentucky ne wayno ko ni jogorwaji donc wonande wonɓe ɗo e diwan Cincinnati alarba janggo ne wayno ko ñalawma ñallata ko 8 degré jamma ma yetto kene wona 2 degré Celsius hawnaki kadi ma wat toɓoji seeɗa ñande alhamis ma montoyi kene wona ma telloyi kene wona 7 degré ñalawma jamma ma telloyi ha yetto -3 degré ɗum noon kadi hawnaki arde ɓuuɓol e kenal seeɗa ne wonde neige ñande aljuma nde ñallata ko 0 degré tugui aljuma tan ha yettanima a 7 ko 0 degré ñallata jammaji ɗi ma telloyi 9 degré ha 6 degré ñande samedi donc ñande dimanche go lewru décembre ane wayno ñalawma wonata ko ñallata ko -2 degré jamma ma telloyi kene 9 degré en ɗamina hawnaki neige ma tello donc ko noon température o yarata ene monta seeɗa 1 degré ha yettanima ñande talata ma montoyi ha kene wona ya 3 degré Celsius kono noon jammaji ɗi ma ɓuuɓa seeɗa ɗum noon firti wonde ko Thanksgiving oɗo garo ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi hawrata koye ɓuuɓol e kadi e jangol no fewi kamɓe département toppitede ko fate ɗannotoɓe ne wayno ko kuuli wonde ko on aéroport uji kewɗi hawnaki ma guddu nokkuji men surtout toon to Colorado e toon to New York. habaruji men États-Unis hono président cuɓaɗo hono kanko Donald Trump o wawi wostodirde président joɗiɗo e jappere mum hono kanko président Joe Biden ɗum noon ko ciñodiral ko mbiyata holno ɓe laamuji mabɓe mbawata wostodirde walla mbawata lomtodirde e dumunnaji garoji ɗi ko fama tan wono ko wonko manque e ngal ɗo nanodiral gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko caliɗo ɗum ɗon rew ɗum ɗon gueɗel gardigel tinanguel hen hono kanko Donald Trump e nanodiral makko o salimo gouvernement joɗiɗo surtout henno FBI hoye noon wawa ƴewde kala yimɓe ɓe ganduɗa ɓe o nomata oɗo sa joni ƴewde casier judiciaire uji muɗum ɗum noon kadi ko aadaji États-Unis kala toɗɗaɗo yo won nokkuji towɗi surtout wayno toɗɗaɗo oɗo sa joni yo won kañum hoɗum yo ardo sa direction intelligence national walla toɗɗaɗo yo ardo ko wiyete défense ɓeɗo foof casier judiciaire mum foti ƴeewede ɗum noon taw ko FBI waɗata ɗum kono kanko Donald Trump ko caliɗo ɗum ɗon gueɗe ɗiɗi ɓengel kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o jaɓani ɗon nanodiral ko nanodiral aadiyankagal kewgal wadde hakkude laamuji ɗiɗi so tawi ne lomtodir ngal ɗo nanodiral firti ko won service gonɗo toon to maison blanche wiyete henno ko GSA administration des services généraux oɗo imani oɗon service ko kañum toppito kala ko fiyete gouvernement kesso garo ko fate kalisaji ɗi heɓata pour wallude ɗum gueɗe ɗi ganduɗa dépense uji ɗi waɗata ɗum noon e wayno ko e nder nanodiral gadodiral ko adano wonde ko oɗon service ene wiye wonde ko kala walloɓe laamu kesso ngu arde ko fate kalisaji ko fate transition balle potani ɓurde $5,000 e ɗeɗon balle kadi ne wayno ko alay saago kala dokowo ɗeɗon dokki alay saago inde mum ande kono e wayno kanko Donald Trump o ɗum ɗon o jaɓano ɗum ɗon ko hunde kadi o wi wonde ko alay saago jiɗɗo rokkudemo foof ma rokkumo ɗum ɗo fof ne wayno ko kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en hawnaki ko Elon Musk waɗantamo kanko Donald Trump ɗum ɗo fof ko sibabude ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno kanko administration de service généraux poɗɗo walludemo kanko Donald Trump ene wayni donc wonaki sibabude
wonde kanko Donald Trump salade ngal ɗo nanodiral ko oɗon service ne fonno rokkudemo ken wona million ngaji 7 e feccere ɗum ɗon hawnaki o wawata hebde ɗum ɗon kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko woni ko gueɗɗe tan ɗe ganduɗa kamɓe gardiɗo kanko personnel makko kanko Donald Trump laamu makko ngaaru yo biyeteɗo wayis o wi ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jawnoje hawnaki gouvernement kesso garowo pour wawde ƴeftude service aji mum taw rewani aadaji ɗi ganduɗa e ko noɓe mbiri ni ko bureaucratie kewɗo ko jiiɗa ɗum ene woni ko kanko Donald Trump kadi mo suuɓi yo won kisar ko neɗɗo toppiɗaɗo yo ardo kala ko fate peeje ɗe o jogui ko fate yaltinde yimɓe leydi ndi henna ene wano wiyama hande mo ñalli toon to Texas noon ko kañum jogor wonde modèle jogorɗo liggodade e laamu makko kanko Donald Trump pour kala ɓe poti nangude taw ko toon ɓe mbawi fuɗɗorade toon to Texas e kanko kadi kanko oɗo en toɗɗa ɗum o ñalli toon kadi wiyama wonde gouverneur mo Texas omo wonde kadi yimɓe hohoɓe surtout toon to frontiére hakkude Texas e Mexico e wiide mabɓe noon ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe gon koye fuɗɗade pour wiide wonde eɓene e lawol ngal pour wawde kala ko Donald Trump haalno ko fate déportation maɓe puɗɗo ɗum ko yaaci ɗum noon ñalawma ɓe gadano donc ko siftinde yimɓeɓe tan kadi e kala mo ganduɗa en dossier muɗum yettima toon to juge yettima to immigration yo waw jokkodirde avocat mum oto keɗoɗe ko yimɓe mbiyata wonde sibabu keeɓi work permit tan no wayno hankkadi on jaltintaki leydi ndi ndenoɗe donc kala moɗon joguinoɗo avocat yo jokkodir avocat mum haalan ɗum hol option ngaji ɗi jogui par ce que no wawi won état ji gonno toon ɓe potta e moɗon on ngala kayitaji tan ɓe nangga jomum ɗum noon haddi ɗum ɗon arde oto keɗoɗe yimɓe bawɗo wonde fof kalno on tawde ala karallagal ko fate wonde avocat en immigration walla avocat leydi an jokkodire e avocat ji moɗon soɗon jogui avocat ji so ngala avocat ji ƴeewe jokkodirde e avocat ji ɗi mbawi wonde fof dokkon information ngaji bawɗi nafa ko jiiɗa e ɗum ɗon hande ne wayno ko kanko ancien candidate hono kanko Kamala Harris e kanko kadi ancien vice président candidat hono kanko gouverneur Tim Walz ene wayno ɓe ndendidi communiqué pour yettude yimɓe ɓe ganduɗa en walluɓeɓe ko fate campagne maɓɓe surtout ko mbiyata grassroot ɓeɗo ko yimɓe rokkuɓe guila e bujjo e ha ko ɓuuri ɗum walluɓeɓe ɓe ndendina hen kalis kewɗo eɓe ndenti joni nadde e konguɗi ɗi fate holko waɗi sababu perdi hay sindo wonde won neɗɗo gonnoɗo élection campagne makko kanko Kamala Harris ɗima haalde wi d' abord en wayno ko wawi wallude ɓe perdi foof ko surtout en ko campagne wasde juutde ɗum noon en wayno ko kanko Kamala Harris wiya campagne makko haaɗi tan ko temedere balɗe jeeɗiɗi ko ɗum waɗi campagne ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kanko président Joe Biden so tawi peloje gaari koye makko jogori fatude par ce que ko kanko sallino wiide wonde ko toujours ko kanko wonata candidat ha ko sakkiti ko kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Palestine e tugnadi kadi ko Al Jazeera haali hono kanko gardiɗo laamu toon to Israel Benjamin Netanyahu e nder konguɗi jaltuɗi wonde ko jaaɓi cessel fo ɗum noon ko nannodiral bandigal ponde ko yo jaam dañe toon to hakkude kamɓe Israel e Hezbollah ngal ɗon nannodiral gati kadi hono kanko président Joe Biden o yaltini e télévision o haali wi wonde ko nannodiral ngal ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en kamɓe koye mabɓe États-Unis eɓe mbawi kadi jeeyede e ɗiɗon négociation ngaji caggal nde ɓe neldi neɗɗo mabɓe toon to Arabie Saoudi ko wawi wonde fof nannodiral ngal e tugnadi kadi kanko président Joe Biden e kanko kadi gardiɗo laamu Israel hono Benjamin Netanyahu ɓe mbi wonde ko balɗe 50 garoje ɗe hono kamɓe dadiɓe Israel maɓe jaltu toon e nokkuji gonɗi toon to Liban kono noon nde ɓe jaltata fof firti wonde ko militaire uji libaniji alay sago kañumen koye men mbawa heɓtude nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe koye mabɓe ɓe jalta ɗiɗo nokkuji pour hadde Hezbollah de artirde dadi mum fewnitade e wonde ɗiɗo nokkuji koko wawi wonde fof ngal ɗo nanodiral firti wonde ko Hezbollah kañum hoorum konguɗi muɗum wi wonde ko Israel ɗi ko haddi ɗum jogade liberté wonde leydi muɗum walla circulde e nokkuji ɗi jeeyi ko wawi wonde fof en ɗaminal ngal ɗon nanodiral kadi puɗɗotongal à partir de 4 heures subaka alarba toon to Beyrouth ko wawi wonde fof e tugnade kadi hono kanko soppiride ko fate cellal toon to Gaza e nder koɓe limti oɗo saha joni sibabude bombardement ji kamɓe Israel ɓe mbaɗata tuggi tan guero fuɗɗi haɗo jaaha haɗo yara ɗo mbi ko 94 temedde 49 neɗɗo maayi toon to Liban 3,820 neɗɗo maayi tuggi tan septembre hitande 2024 ha ɗo jarten ɗo ko wawi wonde fof ene andaka ngal ɗo nanodira holno jogor wade saabu desuji mum kewani e kadi ne wayni ko hawnaki hayso Hezbollah jaaɓi won gueɗe gonɗen condition ngaji gonɗen Hezbollah kañum hoore mum jogui hen sikkitare ko
ko sekitare muɗum ko wiide wonde ko kañum wonata e nokkuji muɗum ɗum noon ko hunde nde kamɓe Israel ɓe jaɓani taw hande ko fati e Israel hande ko fati kadi mandamo kamɓe ko Cour pénal international ɓe banno contre kanko Benjamin Netanyahu e nder dental kamɓe G7 leyɗele jeeɗiɗi kamɓe jeeyaɓe e G7 ko ɓuuri mabɓe hewde wi wonde ko alay saago ɓe respecta ɗeɗo nanodire ɗum noon ɗeɗo nanodire noon sifti noon ɓeɗo G7 ko Canada, France, Allemagne, Angleterre, Japon, Italie et États-Unis illa e États-Unis ɗeɗo leyɗeji keddiɗi e fof ko membre Cour pénal international ɗum noon e wiide mabɓe kadi e nder konguɗi jaltuɗi hannde kamɓe koye mabɓe mbi wonde koɓe respectoɓe kala ko fate e mandadere mo Cour pénal international waɗi contre kanko premier ministre Israël e kanko kadi gonnoɗo ministre makko de défense Yoav Gallant e responsable kadi mo Hamas kañum hoore wiyete Mohamed Deif ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa Cour pénal international wi wonde koɓe foti nanguede par ce que eɓe jeeya eɓe waɗi crime de guerre e wayno ɗum ɗon noon ngal ɗon nanodiral pour respectude kala ko fate e yami jamiroje kamɓe Cour pénal international haali ɗum ko yimɓe jeeyaɓe e ɗeɗo leyɗele jeeɗiɗi jeegom mabɓe ko ministre uji mum toppiriɗo ko fate e affaire étrangère renduɓe toon to Rome ha hande ono kamɓe mos communiqué ɓe mbi ɗum noon à partir du 26 novembre communiqué ɓe mbi wonde ko ministre uji hakke taw ko jeeyaɓe toon to grande bretagne gonta jogade permission nadde leydi mabɓe ɗiɗon ministre uji noon ene wayno ko jeeya hen hono kanko ministre piɗɗo ko fate finance toon to grande bretagne biyete Rachel Reeves jeeya hen kadi vice premier ministre mo Angleterre biyeteɗo Angela Rayner ene jeeya hen kadi ministre fate intérieur Yvette Cooper ene waɗi ministre uji kadi sappo woɗɓe taw ɓeɗo fof ko responsable uji jeeyaɗo gouvernement kesmo Angleterre ɗum ɗo fof no ari ko sibabude kamɓe réussi wasde ɓe weltade jamiroje ɗi ganduɗa kamɓe Amérique e kamɓe Angleterre ɓe mbaɗi yo hutoro missilaji mabɓe e nder haare nde woni hakkude muɗum e Russie habaruji men international ha hande toon to Mali e tugnadi kadi ko Africa News haali hono kamɓe gouvernement gonɗo toon gouvernement mo kanko gardiɗo ɗum hono général Assimi Goïta ene wayno décision mabɓe hande yani pour wonde ɓe guddi hono télévision biyeteɗo Joliba ndeɗon yamirore ɓe mbawino neldude ɓataki to oɗon télévision guila ñande no gasigo lewru novembre ɗum ɗo noon ari ko caggal nde gouvernement Burkina Faso holli mettere muɗum sibabude oɗo télévision moɓe invitno ene haala gueɗe ɗe ganduɗa en tawkne yenna laamu Burkina Faso oɗon kalno ɗum no ene wayno hande kañum hoɗum ko nanggaɗo kadi ko jogoɗo ñawede mois de février ko wawi wonde foof ne ɗaminno wonde ko sibabude pottital gon baɗngal hakkude kamɓe journaliste uji walla ardiɓe Joliba TV e kamɓe kadi jeeyaɓe ko mbiyete haute autorité toon to Mali ɗum noon toppitiɓe ko fate renɓe kala ko fate radio ji e télévision ngaji toon to Mali pottiral mabɓe hanki ɗaminnoma ha wonaki ma maslaha waɗen ko wawi wonde fof ene wayno ko yamirore yani hande no hono kamɓe haute autorité malienne e mbawi wonde kuppude antenne hono oɗo Joliba TV toon to Sénégal ko weltare mawde woni toon hande ɗum noon ko assemblée mabɓe nayi ko conseil de mabɓe ministre baɗɗo toon hono kanko Ousmane Sonko o haali wi wonde ko ɓe jaɓodiri hono coggu guerte kilo muɗum yo uste ha wona 305 francs ɗum ɗon ko e wiide makko kanko Ousmane Sonko e wiide kadi yimɓe hewɓe weltiɓe oɗon décision ko ma wallu tout remoɓe toon guerte ma wallu kadi remoɓe toon guerte e surtout hende sibabude ndeɗo hitande ndemu guerte jogorani hokkude ko heewi saabu ndema ka moƴƴani no fewi ko wawi wonde fof en tugnade kadi kanko ministre toppitiɗo ko fate agriculture Mabouba Diagne oyi ɗum ɗo kadi ko décision mo ganduɗa historique bawɗo wallude kadi Sénégal décision mo kanko Ousmane Sonko mo ƴefti tugnadi kadi ko yimɓe hewɓe kalɓe mbi wonde ndeɗo feere kadi ko peeje kadi jantuɗe ganduɗa en wallude laamu kesngu pour wallude leydi Sénégal surtout ko fate habde kala ko fate caɗele gurdam toon to Sénégal ndeɗon haare noon ko gueɗe jeeyaɗe projet mabɓe kamɓe ko mbiyata Sénégal souverain e ɗum ɗon kadi ko laamu kesngu ɗum ɗo koye programme uji mum jeeya o kanko hoore makko Abdou Ndiaye kadi wonde ko baɗaɗo ɗon yo won agriculture hono docteur Mabouba Diagne kañum ko woni ministre de l' agriculture o wi onon waɗa koye domaine mo ganduɗa ko ene andi ɗum e kadi ene wayni ko fuɗɗi wadde ko déjà fuɗɗima hokkude hoolare mawde yimɓe mo ganduɗa jeeyaɓe wonɓe oɗon secteur agriculture ha hande toon to Sénégal e tugnadi kadi e habaruji gomiriɗi toon to Séné News pewnitagol hono assemblée kesso garowo kamɓe ganduɗa kamɓe par ce que ɓe jogata toon majorité ene wayni ko oɗo sa joni jamiroji gummima toon to prémature ñaago
jagade kala onnoɓe député ji ɗum noon ko député mo mbiyata 4e législature ɓennuɗo pour kala autoji ni jogono yo garta ɗum noon e wayno koye seedantagal hono kanko Serigne Abdou Mbacké dolli ɗum noon ko kañum hoore mum ko ancien député o wi wonde ko kanko hoore makko o jokkodirama o wi kono fadani ni ha alhamis ene wayno kanko hoore makko o nawti oto makko ɗum ɗo fof noon ko peeje man ganda laamu ngu laamu kesngu jogui ustude ko mbiyata bonandeji e gueɗe ɗi ganduɗa kutorɗe walla jawdi so tawi ɗum ɗon yaari yeeso hawnaki ne wawi wallude économie leydi. Habaruji men international cakkitortoɗen ko toon to Brésil e tugnadi kadi e rapport jaltuɗo hono kamɓe police fédéral mo Brésil ɗum noon ɓe gonno ko enquête oɗo dumunno foof hono kanko ancien président mo Brésil hono Jair Bolsonaro ɗum noon woni ko kañum hoore mum ko takkanoɗo wonde ko fitinaji bannoɗi toon e hitande ujunaji 2022 taw ko kanko supporteur uji makko kanko hoore makko janino toon e congrès ene wayno ko rapport o yalti wi wonde ko kanko Jair Bolsonaro ene wayno ko yitama won gueɗe kewɗe ko kanko hoore makko fewjidi ɗum e supporteur uji makko pour beela waɗa coup d'état pour ittude hono cuɓunoɗo ko kañum gañi ɗiɗon woteji e nder hitande ujunaji 2022 ene wayno ko kanko Bolsonaro poɗodiranno oɗon saaha joni ko laamu Luis Inacio Lula da Silva kañum heftuno laamu makko caggal nde woteji maɓe mbaɗi caggal muɗum noon ene wayno ko supporteur uji makko kanko Bolsonaro jani toon to congrès jani ha toon présidence pour ittude laamu makko tugnade rapport jaltuɗo hande talata 26 lewru novembre taw rapport ne waɗi kañum wona 1.794 page en wayno ko kanko Bolsonaro o wiya hen wonde ko kanko takka ko kanko waɗi bonandeji e ɗum noon kadi ɓe mbiya ɓe jogui seedantagal ha heewi seedantagal ne jeeya hen wonde ko kanko hoore makko rendino o haaldino e militaire uji won pour beele ballam kanko hoore makko beele hefta laamu ngu donc ene jeeya ɓeɗo kadi ɓe o takkita gonnoɗo ministre de défense biyeteɗo Walter Braga Neto gardinoɗo conseiller ko mbiyata sécurité nationale Auguste Heleno gonnoɗo kadi ministre de justice et sécurité publique biyeteɗo Anderson Torres e gonnoɗo kadi kañum hoore mum parti libéral mo kanko Bolsonaro mo ardi biyeteɗo Valdemar Costa Neto ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe takkita kanko Bolsonaro ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinɗon kanko Bolsonaro o ardinomo Brésil tugui hitande ujunaji 2019 ha hitande ujunaji 2022 kanko Bolsonaro noon ene wayno ha hande mo yeddi wonde ko kanko hoore makko o anni e makko wonno ko salade nattude wonde président hay sindo o hawanoma élection ngaji bannoɗe mois d'octobre hitande ujunaji 2020 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma talata 26 lewru novembre hitande ujunaji 2024 ha janggo kadi ma en gartu so Allah jaaɓi e habaruji moon e ɗemgal Pulaar on jarama.